Bandiraɓe établissement galle golle addani en kafe galle poobar debbo kaani debbo kafe galle ko kafe caytaɗe labde belɗe yarde kadi ina hoyi e ɓernde poobar debbo ina safi e barme te ala hayrewam gootam kaani debbo ina wele ndefu te ina ferna ɓernde e bandiraɓe son jiɗi heɓde galle golle bismilla mon adresse ko goto Pikine Icotaf ɗo e Texaco galle golle galle weli Aïssat onon kam mata Aïssat ala ɗo Aïssat min ko janto goppirani galle sikka ɗo no siidi Aïssat renaki tan so takimo ɗo ala karko Aïssat okande hay goto ala ɗo ayi goppirani galle tan wuyɓe nan ɗo guri taw min tan yero ye yimɓe jelankagal hay rende galle wawa tan hal mbiya min goni tan wuro no heewi wuyɓe tan goppirani galle wawa hay rende delankagal makko ko gulali makko kewtude fof jotta koye galle mum neɗɗo ganduɗa jotta koye galle wiyonne ala ɗum kam natti sir Aïssata yero yalta hani mbiya ni renoɓe galle yero kay wawa rende galle Aïssata ani jooɗi mbaɗa jooɗi an kam Aïssata janda ba fum cuurenode sokolaɗe bitigué saɗa ya wawduddame cuuɗi galle hay goto ala ɗo so wuyɓe naati ɗo noon Aïssata babo wona an ɗo annen min tan woni ɗo noon ko mbawonmi gujjo babo ndu sawru wonko wawni gujjo annen sawru babde ala nafoore sawru koyɗe baba wallahi ne woni Aïssata min de ñiiri ndefnoɗa ɗi mbakalo mi ronki ɗum ñamde ha woni no haaɗi kaani ala kay no haaɗi kaani joni nde kam jiɗ mballami ɗo locol mburu nda Samba tan no wiya kam ko keyɗuɗo kilo babo caggal chocolat joguiɗa mbannami hen goo fof chocolat babo joni ñiiri ɗumin ɗum nani ɗo fawi mbahal o kala de yero ari tawi mboɗo ma addan yimɓe caɗele kadi haala ka gasata jiiɗa kadi yum sornoymo mburu babo Aïssata mo jibinma an ko min jibinma walla yero jibinma babo an jibin kam sonnam yero sonnam mburu mbaɗa wiya sonnam yero wadde nene wadde addumi soranma min ko wonni men yero min komi suuɗani Allah mam suuɗi yero wallahi gomama an kotoye min konngolam tan nanguira ɗum asdete konngol yero nanguira ɗum ko waɗi voleur woto wi noon annene kay noon mbiyatmi sonno mburu soranma mburu kilo mina Samba mbannami enen chocolat haɗen min mi yiiɗa ndiga ko mettuma min yami sodanma ya sodoy taw yiɗa ko mettike ya sodoy eyyi min kam Aïssata kam ko yiɗi ƴettude place Allah tan puusa Allah tan fof toon yer sa to wiye yer min kam Kals. Fils. Copain, no way boy. Salminima gen. Ça. Mbaɗa tambere. Arsel. Mbaɗa seli. Warga keydul gade boy. No mi heɗɗani sa. Abari ma lawde. Oɗum ɗo itore gen. Ko ngiroɗa. Non ɗon tan aɗa Ça, no way ma. Mbaɗa seli. Mawɗum ni. Mbaɗa tambere. Ça, boy waɗi yinama de. Oɗum ɗo gen. Nice. Oɗum ɗo tan boy galle kewɗo birwi gen. Galle hole. Galle amin. Hey, birwi. Galle amin joni boy. Ko woni on problème. Elle galle awluɓe. Ko addi ɗum ɗon?
ko arandi samba bi yoro gonnodo futo arandi ko gardudo e tani ko yimum bamum Aisha ko haddi mum no boyo e galle e yero e tani ko no dum neddo meeda dum yide kono boy joni pelep milep ciow jamma ciow subaka mais non boy copain so tawi mi haalante gonga yero min beldani d'accord mais ko waɗata ko ne welimi par ce que kanko yiɗi ko neede ɓiɗɗo o ha foyo lawo diine a faami mais boyo ko boni par ce que boyo bonnide heccanki ɗo min serndi mo nawtumomi galle mabɓe tani ko wi kene fiyami sawru kay maaro ɗum ɓuuri maade aran ka famani boyo horata boyo mon e galle kono o horata yero non ko hiɗi mo nehde pour o watta horde mais ko ɗum woni laawol non ɗum ko laawol hay goto añani ɗum mais joni ko woni probléme o hay tani ko joni natti horde ko on noon jogori bonnude boyo ay on ma makko on jogori bonnude boyo to mbaɗandi kanko yero ɓoye juuɗe ɓe memdirat ɓe puɗɗima memodirde voilà nan ɗon par ce que a wiyan neha paaw wiyata ko ɗum ɗo heccan wi kene fiyami saw en tout cas boy min komi jiloytoɗo suudu o galle kam boy mi nattiɗo waade wonde boy copain wima ya are ikiram ka caliɗo wima yaare am jaaden gonden no gonirtumi ni gurden nice hay goto andanta en c'est vrai boyo comme ni rewe hay min mamin baddo e galle ñennen mi yidinumo do hollude dolam won ko tay non don kono dum fof e waade non yobe goppiyam yobe goppeyam hakkille minen ko mi locataire donc law wona gon te jew jon hay kumtari sumi ari sumi suudi kumtari hay joraado kumtoda e hakkille lelido mi wa yetot kumtari do ngaran me alfa do yotto mi elle boy mi wona locataire no ada yurmini boy o mo jaan galle mon ay boy andan no acci mi joro no jaan wa boy jew mi ko yarde ata walla min boy jaan boy andan boy men bodo haalan ma problème wada haala ata heure annene non am boy an famna quoi boy andal a famota ko quoi ari joni on jawat tan ñamon hodde yero ina ardi hadandi haala makko kam mi hattinani dum yero tahmi yaw aca ñama mate yero ko Allah wala allati walla wala mate yero ko Allah amade yawno lerkino mam lerkino yero ko tawmi do ay dara waawal non yettu ka merci mam ni ko sari mala merci mam kanko je merci mam jewnguro no hade maruf dumde anka mado ar wonde ñi ar way hampur mbar sori liya na mi docteur ngam ko tuwo ak je de café ma de no wude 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 e ma wude wude jam mam ñam mburam ñam walla mburam ñam oɗon mbus mburu o mo fawnon an boni e nder suude he mburam ñam ay sadde ande leppewta ko ɗum nena koy ma ko jiɗi ma ndak ay na ɗum wedde ay sohlawde no heewi kam wele fe min kam mi ala ñi ɗum tawi mi suwat tan ñaman ay sa café maɗe gongol wulno ɗum de na samba mata wa ñam mburam ñam walla wonni men min yo haajam bon hen min saɗa yeey kam delankagal mala min neɗɗo fowta kam ko Allah fawani Allah saɗa wawi wi Allah ko wi saɗa wawi hooro ñam maynum kaw a yettima mba an ko jimi do ko woni ko firti ɗum ɗo kaw baba 6 heures ko firti ɗum ɗo 6 heures babam wi yon gujan ɗum mburu e jarani kada meha haalnam haala ka haallere ko firti ɗum wona ko kanko wi yon gujan mo mburu e sokola mi waɗnamo kafe e meew e ko mbawon mi ɗum kanko woni jignaɗo men soko wi o ñamat mi lappat ɗum walla mi ƴettot ɗum ko nawri hen Samba e ko mbawmi hen min komi debbo ɓolo min woni ko mbawmi hen a jarama aɗa wawi yaade woni ko mbawmi hen mami wat hen ko mbawmi hen ko eyyi ya jooɗi artir hakkille ma a wawa woppudemi
alla pa tukle ngel tan sabaw mi ñami tame mam ay neddo so jogori nadde jahannamo koy aduna makko gandata dum so neddo jogori nande jahannamo arandi sahaaji am biye mawdo no foti accede wuro mais tawra ko mawdo dewdo e lawol mawdo no foti accede wuro tawra ko mawdo gumdo Allah tawra ko mawdo mo ganduda ina ñoota kono mawdo peeto mawdo peetudo mawdo délinquance mawdo no hoore mawdo mo ala hoore mawdo ana Allah heppani onon on nguurat mawbe waabina maage wuurat ha juutat badde parce que sa mayiba tan ko jahannam paada ala deuxième an non samba an ko mine may galle o ko mine ma an somi hirsani ma tan somi hirsani mi anda wona min mi jibin ma min ngando ko ay sara mbiyeten min ma wi pen ay ngando ko ay sara mbiyeten ma wi pen ma wi non ma Allah sohlani min ma waabina ma juutat badde non e sa anda dum do billahi bi juutat badde parce que Allah sohlani ma dum mon hay dar wonki ma kide ma yol ñam Allah sohlani mon hay dar parce que neddo jahannama kas neddo seydani min wi ma non ay mawbe waabina mon kam mawbe waabina mon Allah sohlani bi e tebi juutat badde non toro parce que so mi ngari tan ko direct l'affaire fo o hubbe ma fo ay ñam buren wen ñam dala an samba kam so mi haali ala biñu mi yes mi kasa gelma so mi haali ala biñu mi yes mi kasa gelma biñu mi do yes